rino fa keɓen radio kambari le radio mali e radio ngaji goɗɗi fulfulde haaltaki lamɗo walli en fa radio tabital tabiti haala pinal tv haala tv télévision fulfulde na télévision ballowo pulako allah yarro e sori ibrahima silla wala fu no o waɗay yalla télé ana jooɗo gasani tabital pulako international ɓe noddi men fa bruxelles europe mobbo hamma ana ɗo e seede min kawriti to ɓe mbi ngare pulako aduna fof kawritele ɗen keɓa télé kaalo ɗemgal me jottinowa tawal ngawa meɗen yalla ɗe jottina ɗum eɗen tabitina ɗum ɗum fuɗɗama e itti jawdi e gatti hen mais o jiino ɗum sakitiri ɗum du natti allah waɗi jama o immima koye pulako immima yimɓe jiɓɓe e leñol ngol e ñaaƴanɓe leñol ngol immima aya fa hande ka pinal télé anni dari e koyɗe muɗum ɓinguel keccel bati e ngel fuɗɗi yaade ka ando hunde wotere se en jiiɗi pinal teɓe tabita no jiɗɗen honni pulako tabitira hande e tabital pulako ni kana gaɗen jawdi télé yaata caggal jawdi aya ko jimmi e pulako ko andumi e pulako accono kan hakke ɗum wona ñingude mi ñiga hoora middo se haalama fu yimɓe kella gonga miɗen jiɗi ɓe gaɗan kasi wiya gadde fu hon futturtoyade no wori pulako en puɗɗira uruɓe meɗen ɓe hande no pulako o worrini se e naati ley pulako ley gelle men si wiya joom sewo fu wadda feyi gayel ngaari ɗiɗɗiri hokka fa kawrinen mi senni allah en keɓa ko ɓuuri milliard télé o darata fece laamu o walla en o darata gaɗe ko jiɗɗe pati o teete sabi se ni jokki joom en jawdi ɓamtan télé o e juuɗe meɗen kewɓe action fou kañum en jogui haala ɗum ka président men ana ɗo omo andani directeur ana ɗo omo andani ɓurɗo wadde hen jawdi fuu se en kakkilay fuu ɓamtano e juuɗe men pati acce ɓiɗɗo mo ndimɗen o goɗɗo wara